yaade. No wallahi mi happananimo. Joni aɗa mbawi yaade. An to gonɗa ɗo wonde ko wulde ni. To gonɗa ɗo ne heewi nangue. No minen komin ɓiɓɓe nangue ni. Ɗum tagi nangue hewani tampinde men. Eyi sehilam ɓade kam hajo foosi mi haalan ko jogornomi wadde ko Samir sehil ko jorno wadde bone. Wona komi jogornoɗo wadde clandestin ko ɗum wadde noon wadde ceerno ka. Ko mbiɗa ko an kam holan hol clandestin. A yimmi kay manda hol seyɗani gortuɗom hen bone ɗe ɓiira wadde sehil ma. Aɗa wi finde ɗo subaka tan nana sehil ma ne waɗa e journal. Min probléme a disnora ko yimɓe quoi. Saɗo waɗi huuɗo a disnor yimɓe kalama hunde sen moƴƴi mala moƴƴani. A yiɗi neɗɗam wadde de bone ɗe ɓiirawde. Eyi joni aran jehen galla men mbaɗinat hay quoi. No min kay c'est bon a jarama. Après hoppami hota gongol quoi ka moƴƴo. E joom bitik sawa zeyne. Nayis kam mbaɗɗa yontede. Ko mawɗum machallah. No mi wondani hen. No aɗa wondi hen kay machallah. An kay a yoddani o bitik ni. An jodduɗa koye Amérique, France, walla Mali. Mor toñam an noon gonɗa koye toñjam. Sa sooda cooda, sa soodani gummoɗa ɗum. No min kay muñanam tan ɗo e 2 minutes. Sa jaaɓi hallude am billahi bitik o fof mi rondoto mi nawa gallamen fof mi sooda. Ko adi fof inde ma ñande fof mbo wirtama ɗo hen quoi mais mi anda inde ma. No min indam wona haaju ma. Saɗa sooda cooda, sa soodani jaa haaju ma gasi. Eɓan joom bitik walat seeɗa mbayano Moussa Diagne en mbayni kono joom bitik ene ñanga. Joom bitik ma wela weeɓa min joni so tawi jaaɓi ñande fof mi ummoto leggal amen mi ara ɗo mi sooda mi howa. So yiɗi taw ko kirmasinere ngar mi sodde. An jigata mbaɗa majjuma an hay goto ma jawdima leggale o koltu duuɓi 4 hande o koltu tan ɓornoɗa ɗi bulaji kalto bulwol wonno ya toon ya bonni yebbone ande gonɗa ka famani ɗi camci ko fees wona e ɗiɗo mboɗo jogui hen hakke mboɗo jogui hen bahane 3 komi baɗɗo commande mi ɓorno ɗiɗo hande mi ɓorno ɗiɗo janggo mi ɓorno ɗiɗo ɓawa janggo wona yi kam mboɗo ɓorno fodde lewru taw mi ɓornaki ɗi ɓornotonom ɗi mataw komi mbiya tan mi ɓorno oɗo koltu ceerno wi kam noon. Eyi ceerno ma wima noon yo walla bamma wima noon an tan ko jiɗɗa sodde sa sodani gummana yeeso bide kam he a bo ko noon mbiɗa an mo jima wona neɗɗo aɗa suka aɗa jogui warga ene woodi kay bon aɗa jogui warga wadde tinnoɗa ñalma kam ɗon 3 goros wonde kiloji 3 sukara wonde pawna men paquerel pousse mettima ngel ɗon paquerel mi wawa ammirde ɗum quoi après janggo somi reftiɗo mi addanma kalis ma ƴew 3 minutes wona nane won 3 minutes 3 minutes dokkumani sa ummaki ɗo hen manno caméra hen ala probléme an goɗɗona ka finani mettuma won mette ɗi gonduɗa mboɗandi aɗa wonde mette e nder ɓernde ala probléme. Réseau o jaɓani min goto tan mbaɗa woni nder galle mbaɗa jooɗi made réseau ala ponmi ko yaade mi yirloyo hasko seeɗa yahmi yirloyoɗo hasko 1 kilométre ko adi futuro ene yona. Min goto tan e leska lampa est ce que ne siiri mboɗo manki hoolade ɗum de. Wuli fof ko ƴewtaɗo an goto suka debbo no ala
haydara mi ƴewani ɗo. Aha kay wonko ƴewata ɗo en ko ɗum jimi kalanami ko yawi. He a jaɓatakon japum walla jahar lakira joni joni. Non wallahi mi arno ɗo tan joɗimi ɗo seeɗa ha ɓoyam hoota. Woto jottoɗo oɗo air a fami min komi cheytan. banamta pusawat selli ma won koumbis de a yii de wallahi ko min woni koumbis kay mataw airport sa ari hen tan a yiyat bande kam ɗi wutteji ma mata ko joni joni. Yes ɗi wutteji ko joni joni quoi joni ɗi ñoli to Amérique to quoi. Feramde bone waɗi bonandi ko pam ko cifta. Ah bon, là c'est ça c'est toi. Aha ko an way wadde mi dani aɗa heeɓi ɗo aɗa hulɓinami. Non jaɓumi wallahi sen certima andu seyɗan ha guetake ha wiyene nañi malikal mawt. Non min kay koumbis wallahi ko gajar tan mbaɗan noon. Non min kay vraiment a bonni hakkude men saabu ɗo joni aɗa hakkillam on wawno yaade ittu maski ma o mi dara. Aw koumbis how are you ma jafoɗa tan. Non calme-toi frère. Mo yemmiri ma ya hulɓina. wallahi koumbis mataw ko wurtede bonne tan mataw won winoɓe tan aɗa jogui iPhone 13 yo mi wiyam heftoyam beela nattanade TikTok. Ah bon kono wiɓe noon hulɓen aɗa way limtande mi wiɓe noon ɓe après mi yafuma. Ah bon ala probléme joni gandaɓe kamɓe foof goho woni hoore nde ko Moussa Diagne, ɗiɗi Kodde Sall, tati Djidji Dou wino somi heeɓi téléphone o ma wod ko kim mawkam kado. wonde Abdoul Salam Ba wi kañum yomi tinno mi addan ɗum iPhone o tan kañum ɗum tan sohli sohlani goɗɗum. Bi noon ne waɗa clandestin. Baba saɗa yiɗi jaam yaha ma hokko hoore ma jaam hayre wik. Non mi toñanima ko gonga kalmi so tawi ko an gara gay mi anda no moɗɗo ade selli mi waɗanima sabotage komi namdi so tawi ko an o. Eyyi ko min kay wallahi ko min. Ah bon ko an wonno an jogorno yaade ɗe laaɗe aɗa bomoya hoorema mbiyama yon janggo calilon bama ko minen pijjitno wiyama yo janggo sali. fayi gase ay joni mboɗom ɗo liggo e société kañum ay siɗi luggade société o wawa liggade. Ka boni oni kay aɗa yannami oti kay aɗa yanna babam ɗum kay ala hen. Non ko gonga kalanmaɓe mataw ko gonga weeli Allah kono ne metti kalanteɗo ko gonga kalanmaɓe. Kaw yaali ko liggey ma ɓuuri hewde toɓɓe wara tardude aɗa fiiɗon laafiyal ma elle mine bara. Ah bon mboɗo nande mine bara de kono mi liggaki mine ba min liggotomi koto aéroport to. Ah bon liggorɗa koto aéroport to mara wa wallude mi diwa balla kam tan gujjana kam. Non e nder aéroport ala guyka e gon koye dawde ni
so yiɗi ngara jehen après mi holloye ma toon. Ɗum koye watta caɗele min kay somi heeɓi mboɗo waɗi aron visite ala ko kalanmi ɓuri ko kemi ɗo mboɗo wayno ɓoccode ko ni. Mademoiselle mbaɗɗa selli machallah. Hande mi tardi seeɗa ko ndeɗo ɓoccode tan tardinnomi ko dariɗo ɗo. Bo nde ɓoccode holto ni ummi? No mbiyeteɗa? Attention woti hen ɓoccode. Pourtant na gello aɗa liggoɗo aéroport he aɗi hen ɓoccode wona haalde. Oto jaab addude ɗiɗo qualité ji e nder aéroport ɗum wattaki, c'est très danger. No arde wadde visite bonani, kanko moni o ari ko wadde visite so pari e hot o suusa wadde ɗo désordre. No ɗum noon yahoyo ɗum haad hande oto ɗum watti oto jaab ko wayno. Ala probléme ewo hammadi aɗa wawi yaade mbaɗoya visite quoi e nder aéroport he to jiɗɗa nadde foof. Nden ɗa no wata majjude e nder aéroport he. La ilaha illallah. Abo ɓe ko ga ngoni emin ndeni avion ngaji ɗi roboji ko woni ko ɗum hawni. Mi aradde mi halda e mabɓe mi anda kam so tawi aɓe jaabo kam malla ɓe piyami. Alors, qu'est-ce que tu recherches ici?